bandiraɓe musibiti dubi hibiyankoɓe ayawo Pindi TV on calminama on jurama on bismama e ko sifa e kelle gadane e jandeji leydi Sénégal. Hande ko alarba sappo e jeegom lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi en gari yettinande bandiraɓe ko sifa e kelle gadane e jandeji leydi Sénégal. Eɗen puɗɗoro e jayinde L'As quotidien no ɓe mbaɗiri e gardidi ngal natal ɓe garti e ko yowiti e on ɗon campagne agricole hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi e wiide mabɓe laamu leydi Sénégal pari ngam yaltinde ko ina tolni e temedere e capanɗe tati milliard ɗum ko kopareje meɗen franc CFA ngam nannude ɗum e ko yowiti e ko ganduɗa kañum woni on ɗon campagne d'agricole hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi ko wona ɗum ko goɗɗum ko ina tawe e nder jayden ɗe ko on ɗon mise en accusation wonande kay on ɗon gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal woni tan ko wiyete ko accusation haute trahison omo ganduɗa kañum woni député Guy Marius Sagna woni tan noon e wiide musidmen jendiyankoɓe o nawi nden ɗon ɗaɓɓade toon to assemblée nationale goɗɗum ko ina tawe nder jani nde koko yowiti e alhaali cellal ngam nannu ɗum e ko yowiti e karalle kese ɗe ɓe mbitante ko caɗele tigui wonani kay fannu cellal ngal toyete e nder leydi Sénégal. Jayinde gendire nde jayinde Le Soleil kañum arti on ɗon campagne mo ganduɗa kañum woni campagne agricole hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi fayanma hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom e wiide mabɓe laamu ngu pari yaltini ko ina tolni e milliard uji temedere e capanɗe tati milliard mon noon ko yowiti on ɗon secteur mo ganduɗa kañum woni ko yowiti e ndemaka ɗum ene tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni jayde gendinde nde Le Soleil kamɓe musidɓe men jaydiyankoɓe ɓe jagnima hen no hannirta ni ete jayde L'Éveil kañumne ene wayno tan noon arti e on ɗon alhaali witande ko campagne de production agricole 2025 laamu leydi Sénégal pari ngam wadde subventionné ko ina tolni e temedere e capantati milliard mon kay ko laamu ngu habde ɗum ina tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni jayde L'Éveil ɓe gala ɗum ko ɓe garti e ko yowiti e alhaali nangɗe ɗe ganduɗa ina teska e oɗo saaha joni ko yowiti e losko gon ɗon waɗetego ko fewti e on ɗon fond Covid-19 ɗum nene musidɓe men jandiyankoɓe garti hen hano hannirta niyete jayinde nde ganduɗa ko kañum woni jayde Le Quotidien jayde Le Quotidien kañumne arti tan koye on ɗon fannu e wiide mabɓe kay ha joni ko yowiti e fond Covid ɗin ɗon arrestation ngaji nene jokki ha oɗo saaha mo kalten e wiide mabɓe oɗo saaha joni ko ina tolni e jeegomo ɓe ganduɗa kay ko golloɓe toon to ministère de la santé e oɗo saaha nene mbaɗa garde à vue ko wona ɗum ko ɓe garti e woɗɓe ɓe ganduɗa kañumenne kadi kettanoma ɗum mon foof ina tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni jayde Le Quotidien jayde Vox Populi kañum nene arti e konngudi omo ganduɗa kañum woni Guy Marius Sagna me ɗaɓɓade muɗum e wiide mabɓe kay kanko Guy Marius Sagna ko kanko tigui waɗi déclenché on ɗon processus mo ganduɗa kay fewti ko e wadde mise en accusation wonande kay omo ganduɗa kañum woni gonnoɗo to hoorejo leydi Sénégal on woni Macky Sall ɗum ina tawe e nder nden on jayde nde ganduɗa ko kañum woni e jayde Vox Populi jayde Le Républicain ene wayno tan ko e kan ɗon haala arti e wiide mabɓe kay ɓe mbi ko une proposition de mise en accusation contre Macky Sall nawama toon to assemblée nationale tottama ɗum on mo ganduɗa kañum woni gardiɗo suudu sarɗiyeji ɗete ɗum ina tawe nder jayde nde ɗum musidɓe men jandiyankoɓe mbaɗirni ɓe mbaton natal Guy Marius Sagna mo ganduɗa kanko waɗi nden ɗon ɗaɓɓade fewde e o ganduɗa kañum woni Macky Sall ɓe mbaton kadi natal hoorejo suudu sarɗiyeji leydi Sénégal on woni El Malick Ndiaye jayde La Libération kañum arti e on ɗon fond Covid ɓe witande ko ina tolni e nogas e joyo kay mbiyama tep nangama ɗum ko yowiti e alhaali on ɗon fond Covid mo ganduɗa kay taw ko koppareje ɗe ganduɗa yaltinoma on saaha mo Covid-19 woni coronavirus yillino leydi Sénégal mbi noon won yimɓe hewɓe e oɗo saaha joni e pawama juuɗe e on ɗon fannu ɗum ina tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa ko kañum woni jayde
jayde Libération woni tan ko ngal ɗon natal gotal woni ko jayde nde finiri. Jayde Sud Quotidien kañum arti tan ko on ɗon cormami cortumami ɓe mbitan nde ko on ɗon requête mo ganduɗa ko requête mise en accusation pour haute trahison wonande kay on noon on gonnoɗo ete hoorejo leydi Sénégal ɓe mbi ko Macky Sall e oɗo saaha so rentaki ma o ya toon to haute cour de justice. ɗum ine tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni jayde Sud Quotidien ɓe mbaɗi toon natal on ganduɗa kañum woni Macky Sall kam e Guy Marius Sagna hono jirɗon e jayde nete. Jayde groupe origine SA nde woni jayde Li Quotidien ene wayno kañum arti ko alhaali en ndema ka ɓe mbitande ko campagne agricole 2025 ene wayno tan on ɗon situation mo ganduɗa kay laamu leydi Sénégal ƴetti ɗum ko ina tolni e temedere e 50 milliards ɗum ko ngam wallide remoɓe ɓeete. ɗum ina tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni jayde Li Quotidien kono ɗum ko ɓe garti e ko yowiti e ɗin ɗon arrestation ngaji ko yowiti e on ɗon fond covid. ɗum ne kadi ine tawe e nder nden ɗon jayde ɓe mbitande ko ɗin arrestation ngaji ha oɗo saaha nena jokki. ɓe garti noon e ko yowiti e ɗin ɗon konngudi walla ɗen ɗon ɗaɓɓade ko yowiti e haute cour de justice wonde kay rewre ɗum ha mennoɗo ete wonde hoorejo leydi Sénégal woni Macky Sall. ɓe garti e ɗin ɗon konngudi ganduɗa kay walla mbiyen nden ɗon ɗaɓɓade nde ganduɗa kay Guy Marius Sagna sarɗiyanke mo laamu ngoyte o waɗi ɗum fewde omo ganduɗa kañum woni gonnoɗo ete hoorejo leydi Sénégal. ɗum foof ina tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni e jayde Li Quotidien. jayde La Tribune jayde La Tribune kañum waɗi ko namdal a wi tan ko holko saabi omo ganduɗa kañum woni Abdou Nguer ha oɗo saaha nena waɗa maintenir en garde à vue e wiide mabɓe noon so tawi kay e wiide ɓe ganduɗa kañum ɓe goni bannoɗo auto woni auteur on ɗon publication walamo identifié wadde holko saabi Abdou Nguer e ha oɗo saaha joni nena fawa jungo. ɗum ɗon noon kamɓe musidɓe men jaydiyankoɓe ɓe La Tribune ɓe mbaɗi hen ko namdal ko wona ɗum ko ɓe garti e takku wallu mo ganduɗa kay waɗi condamné ɗin ɗon konngudi walla nden ɗon ɗaɓɓade nde ganduɗa on wiyeteɗo Guy Marius Sagna nene yiiɗi wadde ɗum fewde e gonnoɗo ete hoorejo leydi Sénégal woni Macky Sall. jayde L'Observateur kañum arti e reddition des comptes ɗum koko yowiti e alhaali covid-19 ɓe mbitande fond covid o Abdoulaye Diouf Sarr gonnoɗo ete hoorejo gonnoɗo ete jagorɗo tambiɗo ko yowiti e fannu cellal e on saaha wondude e omo ganduɗa kañum woni Mansour Faye ɓe foof kañumen kay on ɗo saaha payi ko toon to haute cour de justice ngam hettede. ɗum ina tawe e nder nden ɗon jayde ɗe ganduɗa kañum woni jayde le groupe Futurs Médias. jayde nde kañum ɓe garti e ɓen ɗon ɓe ganduɗa kay oɗo saaha joni nena jiiɗi wadde échappé won manam enen jiiɗi wadde peeje mumen foof ngam ɓe mbasa yaade toon to tuududumbirdu. jayde nde arti e famminde en holno gueɗe ɗe te jarata foof ina tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni e jayde e groupe Futurs Médias nde gasnirten jaydeji ɗiyete ko e jayde coftal ɓalli nde Rewmi Sport Plus. kamɓe noon ɓe garti tan koye alhaali Ligue des champions européenne e kikide hanki o hakkude Paris Saint-Germain kam e ɓe ganduɗa kañum woni FC Barcelone. ɓe mbitande ko Barça kam e Paris mbaɗi qualifié kono noon o woni no kulhuli mawɗi woli no jaw e ɗin ɗon équipe aji ɗiɗi kono de kam ko kamɓe battidi wadde qualifié kona ɗum ko jaydiyankoɓe garti e alhaali lamba e kan ɗon ko on ɗon combat poɗɗo wadde hakkude Sa Thiès kam e Zarko wondude e Pokola Balde kam e Diène Kairé. ɗum ina tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni jayde Rewmi Sport Plus. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe ayaw mon Pindi TV ko ɗum ɗo woni komin kemno on ruminalade ko sifa e kelle gaden e jaydeji leydi Sénégal aadi meɗen e ruɓino jaydeji o saaha goɗɗo wonata soko gueno haji ɗo e nden min mbiya on jokke ɗoftade kam e remidade programme uji ɗi Pindi TV. Allah jarama on jarama.